hande Manda TV ne tayodo e der quartier Sifaw tawte ko der Manda Douane holka diendo ko noddago bidu pullo pulala lamdam hasab burtani mona ngari tanki jabar bangi yarani woni fol yon ko bidu pullo jontado Taslim Diallo ko kanko noddi so noddi notete de wonno ko nedo mojo ko dum sabi hande garden do e odo mariage makko mo ganda hore ma badado e der quartier Sifaw tawte ko der Manda Douane mamin kollo inshallah rabbi ko fiji fo e der yangenge hangi gasi dilato jombaaji yaano ne jogunuya habe ngarti jimbeeji di e bottaaji de no de gasiri e o mo ganada hore ma ko Sarif Ba cagal de wadi mama ya yimbe fof ngari machallah e jiido kadi AIC molonal Allah woni AIC gayde ben kadi ngari wadi participer kadi e der mariage o eden baa wiide diwaano fo ari e jiido kadi yimbe gimmemo to wodi eden ngandi jombaaji kadi immi ko tonto wite kungel yangi wadi soobo yobo machallah men ndutte e der yontabe be kollebe ko kemi micro on tuma be bawa artude hen kambe be kolle en hollo men jidi odo yangi hondo mi yiri ngedo yangi machallah eden gandi yangi wili safi nyaama harama yimbe fof beltima alhamdulillah rabbil alamin do yesu micro ko musulman mohammed dia xetti pama to cameraman ko basirou balde emin nyaago on tan bandira musibe teddube kala e modon jogi do programme yo noddu min emin Manda TV do wadi disponible so tawi ko yangi wala ziar wala inde kala ko bawda jogade evenement mo bawda jogade fof walla yeenenede walla tawi côté modon wari tiadele nodde Manda TV ara yeenan on adon fo yi on adu fo andon non on terminam high school law dum non cameraman re
duba faka la masalla yaay da bax mu bax waaw manoko yaay da bax mu bax waaw mer gena ba bala manoko assalamu alaykum Thank you.
Pinta dingirai, dum no minda kanati kadaka. Ah, ya kan, okone na hadi morto bakone bandira be fop. Ah,
kuwa yoda kono mi hala ko fandi kadi ko wata tanko wala nyara nyara ni manu hokkane lambe morto boyo wada be do mona yida bay hat na yida pinta no horora Thank you.
Oh, we could tell the generation.